tuɓi e diɗɗi A kame B ma en gartu hen joni so ɗum ɓenni ma en gartu e kawre jeetaɓal timmode Ligue des Champions ton to Europe caggal nde urƴo ngo waɗa ñande aljumare faltini nde kawre ɗe tafama ma en kal kadi e duuɓi sappo ɗi Gianni Infantino waɗi e hoore FIFA etoɗen wadde tonngol golle makko ɗe kippu gendijo fiji balon mo Burkina Faso heɓi eltowo keeso o wiyete ko Amir Abdou ma en gartu e holi kanko e ko fada e makko ko tedduɓe koni woni mbaɗi yewtere men hannde nde bisimilla moon. coro ngom hedani en to karallagal to Malang Sonko to ayawaji to tedduɓe heeɗiɓe e onon rewdiɓe min e mediaji meɗen rendo on calminama to gonɗon e no gonirɗon tedduɓe no kala e halette eɗen gondi e weltare yettinande o ndeɗo yewtere coftal ɓalli men yadude hen eno wowiri ni eɗo banggam ñamoɗo Dieynaba Sow mi salminima Dieynaba. mi salmitimama Oumar mi salmini dendagal heɗotoɓe daroɓe men kala fikelaɓe calmitima Arouna Deme mi salminima ceerno Harouna. mi salmitima ceerno Oumar eɗe calmina kala hettiɓe en fikalaɓe calmitima eɗen gondi e Yero Mangara ha toon to Paris la France Yero Mangara mi salminima jaam ñalli. Yero Mangara saɗa nana min ina gasa taw mawo abbita en wadde e nder yewtere nde ɗum noon tedduɓe no mbiruɗen joni ni en udditirat tan alhaali foko cenglel woni basketball eɗen gandi noon ko kawri poɗodiral wonande joyo yahanoɓe dongre Afrique nde toon to Qatar ɗum koye hitande ujunere ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi fande arode wonata siftindi ko kippuji joyyi so ngal ɗo poɗodiral joofi latoto jahanoji dongre Afrique eɗen gandi noon e ɗum fecci poɗodiral ngal fuɗɗima guila lewru sappo e goɓuru hitande faltini nde ɗum noon ni ko diɗɗi ɗe ganduɗa woni A kame C kayen pijino toon kam andama ni e nde tawno hen diɗɗal fo ɓurde famminde bandiraɓe ɓe ko kippuji nayyi gonni toon A wonno toon ko Cameroun, Cap-Vert, Soudan du Sud kame Libéria no wayno nde yanortono ko Cameroun kame Soudan goni laatiɓe yaltuɓe toon kono hen diɗɗal fo eɗen mbawi wiide ko kippuji tati jaltata kono ko ɗiɗi gardino Tunisie kame Guinée ardi e diɗɗal C kayen jalti toon e tataba tawtoɓeɓe kono B e D woni ɓeɓe kalaten joni leydi Sénégal no wonde RD Congo Madagascar kame Côte d'Ivoire ko ɗo e Dakar kawreɗe goni e fijede guila ñande nogas e jeeɗiɗi e lewru ɗiɗi ɓuuru faltindu toon to Alexandrie leydi Égypte ko Égypte Mali Ouganda kame Angola goni e foɗodirde toon ina wayno ko ɗen kawreɗe goni ɗe ganduɗa neni cabba kawreɗe kadi eɗen gandi ɗe mbeɓani hay saaha goto Dieynaba Sow Sénégal fijji e ha joni Côte d'Ivoire foolama fijji hanki e Madagascar fooli kawral mo hande e RD Congo jamma sanga yamde nogas e ɗiɗi jamma ina sabba ko poɗodiral woni hakkude Sénégal e Côte d'Ivoire gam hebde jonde arwoniri nde nde tawno ko ɗum woni ko ɓuuri labde ko Dieynaba. he ko hunde nde ganduɗa ko Sénégal ko foti folde saabu sa ƴeewi pottal makko gadi ngal ko poolaɗo gam o jeeye tatoɓe fo hande kam o foola saabu sa ƴeewi kadi ɓe fattat ɓe wona hunde wona kippu tokos RD Congo kañum koko foolano e pottal muɗum ɓennugal ngal somi jumani wadde noon hande kamɓe Sénégal ko ardade woni ɗum ɗo mabɓe saabu pottal mabɓe gadi ngal ko ɗon ɓe ponno ɗum ni saabu ko toɓɓe sappo dogno hakkude mabɓe e Côte d'Ivoire nden ɓe ponno wondude hen wooda koɓe dañi wadde hande ɓaade koye leydi mabɓe ɓe goni ɗum ɗon ko avantage foti wonde hayso woni yimɓe notaki hen no fewi sone jaa notaki hen ko ɗum woni koye korko ka no ɓeydi yimɓeɓe fadde wadde softude yaade sigi yimɓe ne manki ɗum tinde min ko jaggumi saabu en ɗesi ngakkude seeɗa yimɓe jarani noon wadde guilɗen ɓe ponno ardade hen hande fonno wonde ko tubak wiyata ko confirmation ɓe ponno wadde gam kayne wawde jeeyede ɓennoɓe kaloddiɗa Harouna no jiruɗa ɗum siftinde kadi kawral gongal kadi gulgal wona tan ɗe baɗoji en kaali joni e diɗɗal de hande Mali kame Angola ina kani hawrude ko hakkude mabɓe kay jogori andede gardotoɗo ngal diɗɗal mabɓe de toon to leydi Égypte Mali Angola kawral mumen kadi jogorani webde nde tawno eɗen gandi hayso tawi ko Angola folno ko ɗi kippuji ɗiɗi kawruno e kan tawi ko basket ɓennuɗo Harouna weɓata hakkude mabɓe ko final o wiyete final ɗum e batta saabu kamɓe ɗiɗi fof ɓe kawi Égypte ɓe kawi Ouganda hande ɓe kawra Égypte hayso hawi fiyama laabi ɗiɗi hawama laabi ɗiɗi leydi mo woni nana wayno waɗi gawoni tan Côte d'Ivoire hande so hawi Madagascar kañum woni tati e tati watt kañum ardoto yeeso kamɓe ne toon kawɗo toon fof hande hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo wona hawi laabi tati aɗa wawi jaggude noon toon han
e no daruri ni par ce que deuxième fenêtre manam ɗiɗaɓo ɓe tolni kamɓe ɗiɗo keedi yeeso kamɓe ɗiɗo kenno yeeso ɓe contintane ɗum woni noon hakkunde Angola e Mali nde gasirtoɗo hol gardotoɗo kono kamɓe ɗiɗo hamaɓe yaltoɓe e nder diddal ngal ɗon diddal Sénégal woni ngal Dakar ngal mo Maris Ndiaye so Sénégal hande so tawi fooli o mo RDC so tawi Côte d'Ivoire ne koko fooli Madagascar sabu Côte d'Ivoire woni favori o min jaggumi hen jiimi kamɓe fof mbaɗi o ne wawi weede kamɓe fof e groupe o Côte d'Ivoire wawi diidal he kañum serena hetta yeeso Sénégal woni diidal wona mbirudande puddotoɗa wona hono libaɓe sabu ko ɗiɗo ardiɓe jaltata so jalti hadi tataɓe ɓe hadi gadde natine hen no waɗi gongol garo dawol garol caggal ngal nden noon yewte joyo yahoɓe ɓe wawɓe jeede hen keewi taw hay goto suwa taw yande no sowona heeɗoɓe caggal ɓe aɓen tan kono kibaji mawde e basket Afrique fof hankadi no mbawi yahorade no mbawi jeeyede diɗal ngal battindi hen diɗɗal fo no mbiɗa ni ko kippuji tati en jaltate hen ɗiɗo ardiɓe ɓe e goɗɗo camorɗo wono o tato ɗum han hollirta tan formule o wona moƴƴo no fewi donc ɗiɗo ɗeɗo diɗɗi ɗiɗi ko jeegomo jaltata taw to jeegomo yaltunoɓe e AFC wono 12 ko ɓen 12 kadi peccete e puluji ɗiɗi e poul foof waɗa kippuji jeegom e nder ɗin noon jeegom soɓe pijji ɗiɗo heɓɓe yeeso ɓe jalta hen poul foof wono nayo ƴeewe kadi e samorɓe ɓe ɗiɗo samorɓe ɓe kawral bangal no timmode ni wono final polɗe mabɓe tawtoye ɓe nayo yeehe no mbiɗa ni e ɗum heewi filtumolto kono sikki ala mataw ko noon ɓe mbaɗiri e ƴeewi e kadi to bawo laaɓata ɗum noon ƴeewen so tawi Yero Mangara arti ɓoggol ngol ceerno Yero mi salminima o gayni humtade on fait comme ça c'est bien allo Yero Mangara aɗa nanami no mbaɗɗa Seydi Sow jam ñallema mbeɗa mi yiya aɗa ƴeew montre o mataw gonɗa koye ƴeewde waktu o taw natti woɗɗo mi nananima no feewi ɓe sigi o nantami ɗum noon haralaɓe ɓe Malang Sonko no wawi ƴewande en Yero wona nanowo en no feewi ɗum ko noon jaltirten nden ɗon toɓɓere nde ganduɗa ko kayri gonoɗen e haalde alhaali fukku o cenglel en kala joni e goɗɗumen kaali alors oui grand c'est à ton niveau parce que boo ma dugalee du leer boo ma yoree ni mu leer c'est à ton niveau mais lii c'est de ta faute hein parce que tu cales des gens 15-20 minutes avant ba nga calculer lépp ba mu baax nga dem Amir Abdou eɗen gandi ko hewɓe poɗidiranno nde yanortono fedde fiji ballon nde Burkina Faso ko kanko o suuɓi kanko onne kadi ko hoolare mawde no feewi joga e makko gam wawde ɗowde e tanoɓe ɓe nde tawno en jii ko ɓe mbaɗi e kan ɓennuɗo o mataw weltare immorade e hilfaɓe ɓe wodana no yalto gonnoɗo toon eno golle ɗe en jaranno ni ɗum noon Dieynaba Sow Amir Abdou mo ganduɗa yiinomo toon to Comore waɗi golle payidinɗi yiinomo toon to leydi Mauritanie waɗi toon kadi ko fayidini nde Mauritanie yeehi ha jeetaɓal timmode e ko nandi hen kono kadi omo wowi kadi wadde entraîné club aji siftinde hani o saaha hande mbeɗa sikki ombo fotini ardade kawral kippo mo ganduɗa ko toon to Maroc club goto nde ngal kawral jofoni o wawa ɓamdi Agadir o wawa ɓamdi kaɓirɗe makko e yaade toon to Burkina Faso ko sumgo moƴƴo ngo Burkinaɓe mbaɗi e yakari jogaɗe makko kanko Amir Abdou eyi ko yakar sabu kanko o wona coach tokos sabu to en jii mbeɗa wawi wiide ni ɗo rewi ɗo foof mata ko Burkina ɓuuri hen wonde kippu mawɗo ko kippuji tokos e hewno ko wayno Comore en jiino wadno e Mauritanie ha ɓenni ko ɓurno sadde e muɗum ko waɗi toon ko wadde so heeɓi kippu mo ganduɗa ko Burkina no wawi wonde foof kam kañum seɓori to ummiɗo ko kippu mo ganduɗa ene seɓori e ɗiɗo duuɓi guila e kan ɓennuɗo ha e oɗo kane ko nandi hen wadde yakar no wawi joguede e makko saabu kanko e to banggue karallagal makko e ko nandi hen kamɓe no hayso woni ɓe caɗele seeɗa kono mbeɗa andi tan mbeɗa jaggi omo wawi ƴellidde kippo o no fewi ko noon Arouna eɗen gandi ko yewino fada e makko ko hewɓe o foɗodiranno kamo malo no jeyno hen bo hewɓe cikkuno ina wawi taw ko kay jogori suɓede kono suɓgo ngo o mataw bona no hewɓe jiiri wona ho boni sabu omo jogui wiyete expérience o omo andi pettugol Afrique ɗum omo andi ɗum ayi haali o rewi Burkina o rewi no Comore kañum on nawi
de itto yaade coupe d'Afrique kanko nayi dum oui hawo Ouais, c'est bien, on fait ça. Bah oui, mais oui, il n'y a pas de souci. Mauritanie La prochaine fois, ça va t'apprendre de Côte d'Ivoire gérer hamen la dañi chose avant. Bah oui. be kawi Algérie ko be medan dañde histoire mabbe coupe d'Afrique no hollira wonde o andi to naati do fadano tan non ko discours mo fédération wanno to Burkina e leydi Burkina hande na daroni nationalisme na daroni toni hewbe ne jagguno wonde ko jeyaado e leydi he tawi kamo malo haali dum yimbe na panno dum kono non waawi yede subande bonde sabu africain be jetti jeyaado leydi ala so tuba hobe jettuno den bettanno yimbe dum wadi wona bettere o mo fo fada e makko hono koy terrain he yite kono hambe be jogi fettobe hande daribe o wawi addude hesti ko noon ƴeewen so tawi Yero Mangara wattinandi en Yero Mangara mi salminimo mi salmitima Seydi Sow mbeɗa ɓoggol ngol ko Sow yetta hande ko ɓoggol hande ngol hawni seeɗa tan taw mbeɗa toñma mbeɗa yi haade ƴeew heure o mbimi mataw ko waktu o gonɗa e sabbadi ni ala min kumtima ɓooyi gila 25 ɗo men 46 min kumtima nogas ɓenni wadde yesma ngol laaɓi Yero Mangara ɗum noon Yero tawɗa ko mbe min kala haala omo ganduɗa ko Amir Abdou cuɓade ardade kippu mbo Burkina Faso hewɓe poɗodiranno kamu malo sehlimane jeyno hen kono omo ganduɗa ko Amir Abdou ko waɗi e ko yiya guila to Comore Cameroun ha e to club makko Agadir toon to leydi Maroc e yiyanima ko sumgu moƴƴo e ko wawi ƴellidde ko fada e makko e yesso kippu étanloɓe ɓe ko sehilam no fewi Amir Abdou no jogi Mauritanie on jii ko waɗi toon kanko iɗi yaltinde phase de poule coupe d'Afrique on jii ko waɗi ko no wonata Comore kadi o waɗi kadi club Nouadhibou oto jejjide o waɗi toon ko fayidini ko mo ganduɗa mo andi Afrique o jibina ko France kono mo andi Afrique ɓade ko toon o ɓuri andirede kala ko fayi e eltude mi sikku tan ima neɗɗo moƴƴo kono noon suɓaɓe neɗɗo moƴƴo mi wiyani ne boni kono ɓuri moƴƴude ko goppamo liggo ko ɗum noon woni caɗele ɗe Afrique mi sikku tan so ɗum goppimo o ligguima ko neɗɗo mo ganduɗa ne wawi addude ko waɗi fayida e Burkina saɗa yiɗi haaldude makko ni mbeɗa wawmade numéro makko ko sehila sigi ala ma en jotto ɗon so gueno haji ɗum noon Yero Mangara en jaat keɗoɗen yoge hettiyankoɓe men ɓe ganduɗa goote maɓɓe ni ko Burkinajo Fousseyni Tall addi yiyande muɗum e sumgu omo ganduɗa ko Amir Abdou keɗoɗen mo garten Burkina Faso ɓe joguino yimɓe 90 goo joƴƴininnoɓe ɗum wonono candidature muɗum wawde ƴettude ɗum wonono équipe mo Zetalon de Burkina Faso caggal ɗum ɓe waɗi sélectionné ɓe itti fa hedde yimɓe jeegom ɓe itti neɗɗo goto entraîneur mo gandanɗa hoore muɗum yiyeteɗo Amir Abdou ko entraîneur mo Comore e fiwnoɗo ɗum wonno Cameroun wakkati coronavirus ndema tampidinno no fewi ƴettunoɗo diɗal Mauritanie wadde ɗum 8e de finale coupe d'Afrique fiɗano ɗo leydi meɗen Côte d'Ivoire ɗo donc ɗum ɗon ko weltare mawde wonani en saabu eɗen andi oɗo entraîneur emo jogui haqqille no fewi o ronkunoɗo dañide ɗum wonono équipe mawɗo e ɗum wonono ley Afrique ɗo tan joni leyɗen ɗaminiɓe o dañi équipe mawɗo hayso wona e ha to yimɓe sikkata toon Burkina Faso ne jeeya équipe aji mawɗi ley Afrique de l'Ouest ɗo ko noon sikki ala équipage mawɗi Afrique de l'Ouest Burkina Faso no limti hen ɗum noon ko widemo tan yo o jogoro jaam ete kadi ko fada hen ko kadi Allah neno ɗum ha o newo ɗum noon ko ɗum mbawɗen haalde nden toɓɓere waktuji ɗi no dogo o dartaki ɗum noon corogom en jaat joni natini alhaali Ligue des Champions sen garti e tirage Ligue des Champions hakkunde Paris e Chelsea kam ko match belɗe wonata Galatasaray kadi Liverpool noon Real Madrid e Manchester ɗon kadi ko combat Atalanta Bergame e Bayern ɗon kadi match en ɗon
Athletic Madrid wonde Tottenham ɗon ne kadi ko mbayen ɗon Bayern Liverpool sen Arsenal ɗon ne kadi ko mbayen ɗon en paamiran kam oɗo tirage kam kala en keɓɗo pole ɓe waɗi mérité sibu ɗum ko équipe ji moƴƴi gonɗo en kamɓe fof ɓe tiiɗi coftat balle meɗen kaw guiɗo moɗon Hussein Tabɗo e leydi meɗen Côte d'Ivoire Omar Mamadou Sow so ni tawi eɗen garti ɗum wonno e coftal balle meɗen oɗo Ligue des Champions tirage o hono no yaadi ni so ni tawi eɗen ƴeewi hakkude ɗum wonno Paris Saint-Germain kañum e Chelsea match mawɗo wonata ɗon inchallah so en ƴeewi fa hande hakkude Real Madrid kañum Manchester City ɗum wonno duuɓi joyna duuɓi jeegom fuu ko kamɓe hawrata hitande fuu e Ligue des Champions Barcelone kañum e ɗum wonno Castel ko match mawɗo won ɗon e ka yimɓe ne yawino Castel yimɓe fuu ne ɗamini ko Barça ɓe feƴƴata ka hunde nde yombata e noon inchallah minen de ko jungo ñamo mi ƴetti e nawa tawde e jungo ñamo ƴettoy to Ligue des Champions heedeɓe jungo nanotoɓe inchallah ji ene heewi e laawa mabɓe no feewi war Mamadou Sow ma wakkilo ɗon de inchallah ji ene heewi e laawa ma onon jarama eɗe fi coftal balle jarama Fuseni Tall Dieynaba Sow wonno han ane Fuseni Tall jiiɗi sengo ji haɗo welti e ko haalata ko wi ko junngo ñaamo ƴettude kono haala mon ɗo ñaame nano go o yono ko junngo ñaamo gon ɗon tiba bondi oɗon kulno haade urƴungo tirage o waɗeede kono ko bla mo Newcastle ñano wiide kawru ɗon kono haɗa andi kam weeɓani woni Ligue des Champions garɗo ha ɗo kam wonto rewi ndi weeɓani kadi Newcastle jiiɗiɗo dumunnaji hay so woni hikka ndimo ɗiɗo dumunnaji toon to Angleterre gartun golle mbaɗi fayida noon wona wi tan Tema anniversaire mariage Georges le premier latemo le 2 mo jogui Sénégal on ciguɗa kam ko Real Madrid ɓuuri ɓilade Real City fof ko ɗi duuɓi eɓe gowi hawrude ɗiɗo duuɓe ɓe gowi hawrude kadi City on ɗon tampinannoɗo e City joni kadi so woni hikkane aɓe pewniti seeɗa en jiito Angleterre ko nandi hen kono Real kam Real Ligue des Champions jiɗa ka yiɗa Real ko Real Ligue des Champions ko noon Real Manchester City Paris Saint-Germain Chelsea kawral mawgal no feewi Bayern Leverkusen ma hawre e Liverpool en kaali Newcastle kame Barcelone Tottenham Atletico Madrid Bayern Munich ma hawro équipe mo Haroun o kañum ma hawro e ha joni Atlanta Bergame Haroun andi ne jiirɗa urƴugo ɗeɗo kawre pattam lamiji nen nder de no waɗi kawre ɗe ngannduɗa no wawi waɗir favori no woodi hen sa jagui Liverpool e Galatasaray aɗa wiide Liverpool Barcelone e Newcastle Bayern e Atlanta Bayern wonta favori Arsenal e Leverkusen Arsenal kono keddidi woto sikki ala ha leeri hen goto fof no yaltinde goɗɗo so Paris Chelsea e Real Manchester City walla Liverpool Bodo Glimt aɗa andi Bodo ham ƴawnoɗo ɓe fof hankadi ma ƴewdo hoorem toɓe gummi toon wodditoɓe hen sa jeewi hakkude Atletico e Tottenham ne wona hono wawi wiide o heedi dow hay sinno Atletico woni favori o Tottenham no wawi dañde ɗon hunde ɗum noon no wawi wiyede tan won hen ndi ganduɗa favori ji no woodi kono won hen ndi ganduɗa ho foti doole ho poti ɗum noon neɗɗo wawi wiide no woddoya hen no feewi eywa Yero Mangara holno jiruɗa Arsenal eɗen gandi nde follotirgo ko ɗo yarte ɗo hewɓe en tout cas e yurnitotoɓe mbiyen taskotoɓe lato ballon ina jaggi Arsenal wonde mbeɗa andi tugna tan e koɓe goni e wadde toon to Premier League wonde ko candidat baɗɗo série no feewi e raaya Ligue des Champions hitande hikka nde no kawreɗe bindori ni no jurnitirɗa de aɗa andi tant que fettaka ata wiɗo ko goto oɗo wawi goɗɗo ɓaade sa daari rawane ko Arsenal waɗi ko Liverpool waɗi ko ɓuuri ɗum nder Premier League kono Arsenal waɗi Ligue des Champions fof gagnimo fof Liverpool heɓno ko match min goto kono noɓe gari 8e de finale fi jooɗoɗa ari yaltiniɓe match ji ɗiɗo so jettimo ɗo ko compétition ko goɗɗum wonata ɓaade wona phase de ligue wona aɗa yaha aɗa arta ko sa koma piya tan walla piyeɗa aɗa andi équipe aji ɗi no woodi ɗi ganduɗa so ɓe petta nder leydi maɓɓe public o puusat ɓe aɓe mbawi wadde ni ko ganduɗa hay goto fadanoɓe mbaɗa ɗum kono noon ko yiya ko gila no fuɗɗi ha joni eɗen mbawi jabde ne Arsenal wawi équipe aji Arsenal wawi ɗin équipe aji kono no mbiɗa ni tawde fijaka neɗɗo wawi haalde ko laaɓi eɗen gandi tan kawre ɗe ma puɗɗo sappo e go nduɗo lewru goɓuru darido hande kawre jahulɗe gartol ɗe mbaɗa kawre jahulɗe mbiyen ko sappo e go gartol ɗe mbaɗa sappo e jeeɗiɗi kam e sappo e jeetati ha joni nduɗo o lewru
ɗum noon tedduɓi waktuji ɗi no ndogo dartaki ete yewtere nde nayi kono en kalata hunde hayso tawi juutata e mo ganduɗa ko Gianni Infantino. eɗen gandi ko kanko woni hoorejo fedde FIFA guila hitande 2016 e heccanki timmi duuɓi 10 kiɓɓi ina wayno ko o fiilino na mbiyen ko ardiɗo on. eywa e nde o anniversaire makko yonti o waɗi ɓataki faadi e fédération ngaji gonɗi e windere nde kala yettude ɓen e ɗoftudemo e golle ɗe o waɗi kono jiɗɗen ko wadde tonggol seeɗa e golle makko ko ari ko e joni ko waɗi e waylare e ko nandi hen so tawi fiji ballon windere woni ko e yarude yesso walla ala. hade meɗen arde noon e rokkude yimɓeɓe ko giyen keɗoto yogo kadi e hettiyankoɓe koɓe kaali e mo ganduɗa ko golle ɗe Gianni Infantino waɗi garten. e sen garti e duuɓi sappo Fantino e gardugol fuɗkol adunaru ndu enen gandi o tawno ɗon ko Sepp Blatter hirande uñaji 16 enen gandi nokku waɗiɗo crise kanko ari o ummini ɗum en paami financement o ɓeydi ɗum kadi ko wiire technologie VAR o kanko addi ɗum kadi en paami coupe du monde garoɗo o to dowlaji e Mexique e Canada omo ɓeyda équipe aji ɗi 32 o watta ɗum e 49 nden noon sen paami kam kanko woni o ko addi e waylo ko noon Dieynaba Sow Gianni Infantino heeɓi guila 26 lewru ɗiɗi ɓuuri faltino ndu duuɓi sappo noon wona balɗe sappo sa winoma hannde yiya tongo ya yurnito ko Gianni Infantino waɗi no jiruɗa. o ɓendu o keɗoyankoɓe men o haali ɗum joni ko ɓeydi hen ko to banggue kalis wonko ɓeydi hen to banggue kadi e kippuji ɗi ɓeydima faade 46 hay enen duuni men Afrique ɓeydorama ɓeydnama limgo yahoɓe toon wonno joyo wonti jeenayyi walla haasi wona sappo ni haasi wona sappo so baraji ɗi mbaɗi ɗum ɗon ko ɓeydare waylo goɗɗo kadi o addi ɗum hen kono won kadi to ngakkiri compétition ji ɗi woni fijoji ɗi ɓeydima te ɗum ɗon wawi jibinande caɗele fettiyankoɓe min jaggumi kanko o ɓuuri ardinde ko kalis ko ɗum ɗon woni ko ɓuuri tampinde fettiyankoɓe kadi Europe o ɓuuri rokkande junggo seeɗa saabu sa ƴeewi kono hunde dirtine ko way foof waɓe no Afrique fammarɓe doole ɓe kañum ɓuuren hebde caɗele fettiyankoɓe ko joɓete kono wayi hewde kam kani tanko fettu kani fettu kono noon kadi sa sellani a wawa fettude gonga de cellalde woni afangal ɗum noon ceerno Harouna Gianni Infantino o nani o haali VAR o haali ha joni ɓeydare waɗande nde ha joni e ko wayno limori coupe du monde kam e gueɗe goɗɗi anni yurni to ngo joguiɗa hen. lawol gongol ngol wonda lawol yiila kalis hande football aduna ƴeewa ha hono moƴƴe yimɓe fettoɓe ɓe hono nawru men yeeso ƴeewa hay banggue ɓallimu men mbetena daña ko moƴƴi hen ƴeewa tan no FIFA no ɓeydo compétition ji mbetena dañata kalis leyɗele ɗe ganduɗa ngala doole hen de kettina caggal ayi Afrique hande ɗo tolni hay calendrier natti jogade hay goto andande Afrique fettata ɗum foof noon kanko waɗum te ha gotum ho addi ho woni jettude yimɓe makko kala ɗo dari tan o yiya ardinde ɓe wondi ɓe hay coupe du monde yi paaden Amérique o américain nan mbaɗa he weldumen hen hay goto suusa haalde he FIFA e hoore mo ronkani ɗumen ɗum noon wona hono yaatiɗo ɗum kadi ko toɓɓe ɗe ganduɗa mbawi wiyeɗi no ɓalwini golle makko Yero Mangara sa fawno balance golle Gianni Infantino boni football hande ana meeɗi yiide halwar naɓe ne mbaɗa tennis wala jumanaɓe haade ko to toon jeeyam ɓe mbawa ɓaade ɓe ngala terrain mum football ko pour yimɓe ɓe ngalaɓe ɗum tawi sport oɗon oɗo yiɗede mais hande sa wi aɗa waɗa ɗum pour joom kalisen ko États-Unis en saɗa ara ko ma keɓa million ngaji ɗiɗi aɗa bonni football ɗum woni gonga aɗa ɓeyda yo compétition ji aɗa itta ɓe ngala doole ko Qatar en mbatta organisé wona ɗum woni football ko pour yimɓe ɓe ngalaɓe sa wi aɗa waɗa VAR hande petto alwar wala jum aɗa wawi wiide ne waɗa ɗum VAR hono mbaɗirta ɗum terrain ji ngala courant bon no Yero Mangara a weltanama yewtere men gasi ha laaɓi Dieynaba Sow a jarama Harouna Déme anne a jarama Yero Mangara ni ko noon tedduɓe adi men ko yontere fande sogena haaji corongom ane Malang Sonko juuɗe mon punnama